yimɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to jowola saare to patu kono to teccan to awoynata to jiingue jeeri to jeeriyela tumbere to lobbuɗo barogala to mareysa to loƴola to ma fondu to ɗalla haya to sincan jakiri to aguirissa to jokkudi ko on takkusan juula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lekseyba guural yaro e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie 50 million haalisa goya e limore haalisa kiɗɗo ko ɗum tigui woni ko feccira e nder 54 association woni pelle rewɓe taw ko haɓade wasama gollade e fawa haɓade faware e nder leydi he ko ɗum tigui woni ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate des affaires sociales de l'enfance de la femme et de l'enfant de la femme ko fecciri e nder ɗen pelle nder Nouakchott to leydi Sénégal mais to leydi Sénégal maître Cissé Clédor li ko avocat ko hujjiyanke ngana keptinaɗo no fewi holliri tigui wonde o tawtoyi fedde taw ko hujjikintoɓe oɗon biteɗo Ousmane Sonko ko fati kay e gueɗe tuma oɗo saaha joni e nder leydi he to leydi Mali gouverneur région mo Gawo o holliri tigui ñande altine janggo ko puɗɗotoɗo wadde région Gawo mo arti o ko wiyete état d'urgence e kuɓɓirde hen kuulala hirtole lottoji 21 heures woni 9 jamma ha 5 heures subaka to leydi Nigéria ko fadde 49 sagata wonnoɓe seppoji men kañumen tigui teeɓa aseda hanki o to leydi Guinée Conakry ko fièvre Ebola ko rafi kulɓiniɗo e oɗo saaha joni ngam mennoɗo yillade leydi ndi kañum tigui arti toon e oɗo saaha joni to leydi Tchad aseda hanki o watti asetaji ɗiɗi ko lundiyankoɓe mbaɗi seppo mumen e nder leydi ndi yogga e guure tawteɗe nder leydi he hollirde mette mumen kadi jadani e oɗon Idrissa Déby Itnou ko wone ƴamtude oɗo saaha joni ko fate 6e mandat e nder leydi he to leydi Centrafrique ko ñande 14 lewru marsa dartondu ko ñande hen tigui leydi ndi yahata ko wiyete sumgoji mabɓe dawala ɗiɗi woni 2e tour kabaruji men joolam jaɓiri so waktu rokkien ma en jaa ha to dowlaji dentude Amérique jeen ha to kerol hakkude Afghanistan e leydi Iran to leydi Turquie to leydi Italie ha to leydi Inde bisimilla mon e ketki hotondirte joni jañoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ceerno Djiby Sy ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e ɗanawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴeewgal moƴƴuɗo longal bawɗo laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safaroɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sitta weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 13 rafi ene yalta e ɓannuma ha laaɓa fannu goɗɗo ko sa ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui usula ene jogui pegge ndenka e pegge arsigaji ceerno Djiby Sy ene jogui siroji pewnaɗi mbawɗi neldede e kala nokkuto neɗɗo wawi wonde ceerno Djiby Sy kala leydi to mbawɗa wonde oɗon mbawi gollodirde ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wone newiɗo no fewi ceerno Djiby Sy so tawi yananama ka miskin Allah mo wawi safudema ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi woni rafi tawi ko janowo hoore walla mo hakkille mo wakliti ha jomum haɓɓa
keddiɗo kala e rafiji keddiɗi kala ceerno Djiby Sy so yananama ka miskin Allah omo wawi safurdema ha jiituɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko jawɗo ittude dabaruji, ko jawɗo kadi worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leece, ɓe maniyu men sellani e joguiɓe maniyu seeɗa walla ɓe ganda maniyu haydara. jokkodira ceerno Djiby Sy joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko ɗon base makko mawɗo tawte. so tawi ari ha to jeere nettekka, so pullo, so sarhulle, so capato, so cukalel, so mawɗo, kala mo mbiɗa holto woni kabine ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00222 ko indicatif leydi Mauritanie, mbaɗa 47 22 80 84. so tawi a waɗi ma heɓ ceerno Djiby Sy hano hannirta ni ko numéro makko téléphone, ko numéro makko WhatsApp. ceerno Djiby Sy noon ne wiya yimɓe hewɓe noddoɓe mo e waɗoɓe mo message uji e wakkaluji omo leela jabtade wona yejjidde ala ko hewrede, kono neɗɗo foof e kala saaha yo siftinmo maw arte mum hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene jogui base mum ene tawe to nder leydi Mali. pharmacie makko mbatta ko 00223 90 22 94 71 commune ko tawete ɗon ene wiye ceerno Samba Sy. ceerno Djiby Sy ene wiya en badden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aletta 14 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba, to karallagal to ko musidɗo men miñi men sehil men Saydou Abouba. kabaruji men e ɗemgal pular ko adi kabaruji men noon dendagal ɓesgu lycée banaɓe wurɓe e nder wuro ngo, wurɓe e nder leydi he ha e caggal leydi kala e gardago khalifa wuro ngo e oɗo saaha joni mo Allah ardini wuro ngo, hono ceerno Oumar Alpha Sine eɓe dutta duwawuji mabɓe faade e dendagal bandiraɓe sehilaɓe e hoddiɓe kala arnoɓe yettinde duwawuji mumen e noddinoɓe téléphone aji ha duynoɓe e ɓoggi karaleje kese kala. ustare musidɗo men mawni men biyetenoɗo Amadou Oumar Saydou Sy ɓurnoɗo lollirde Alpha Sine jaltunoɗo aduna ñande asetta jeegoma lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo gonde nduto lycée ba gorgol ko ɗon kadi o wirna omo wiya tan dendagal ɓesgu lycée banaɓe e gardagol khalifa wuro ngo hono ceerno Oumar Alpha Sine ene dutta on duwawuji ene mbiya non windan on baraji so windi kadi hoto momto kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie. hono Mohamed Ahmedou Meydi ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e transport e équipement o holliri tigui wonde ɓoyata ma Nouakchott lamorgo leydi ndi ma heb pont taw ko pont garɗuɗo no fewi mo hinde échanger woni tigui nokku e carrefour uji to otoji pottata ɗi ndewa less ɗi ndewa dow tawa kadi ne usta embouteillage uji on pont noon taw ko garɗuɗo fewi watte tigui ko e nder nokku teskaɗo ko otoji kewɗi ne kewi fottotone en kala saaha woni to wiyete carrefour Madrid o suuti ɗiɗon konguɗi noon koye saaha o wonno tigui wadde inauguré woni tigui uddide lawol kesol pewnogol e oɗo saaha joni hakkude wuro witego Zaravia e wuro witego Tamseket tawteɗe e nder région de Hoddel Garbi. o holliri kadi oɗon pont noon ɗaminiɗo mahede e ɓooya ɗaminiɗo mahede ko ɓoyata ene jiiya e eɓɓoje taw kadi ko eɓɓoje Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi tawi kadi koye programme mo inniri ko wiye mo inniri mes priorité e nder eɓɓoje makko noon mes priorité ene tawe hen magol corniche mawɗo no fewi mo walanteɗo Allah e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi tawa on corniche noon juuteɗe mum ene ɗiime ha capanɗe 7 kilométre e nder Nouakchott dendagal
itidaji dendagal ko fate itidaji kala woni tigi dendagal ko fate ƴewde woni sondage uji ko fate sondage uji dendagal itidaji ko fate pendugol oɗon corniche gila kay itidaji muɗum ko fate géotechnique ha ko fate topographique foof e oɗo saaha joni waɗama gasi haalaɓi o holliri kadi e oɗon pont taw ko pont Madrid ma pont goɗɗo kadi garɗuɗo jatude jamanu pont ɗiɗaɓo ma waɗe e nder Nouakchott ko lebbi seeɗa tan ma ɗum golle ɗe puɗɗo hano hannirtini o holliri kadi fodde 4 kilométre goudron ɓoyata ma waɗe e nder Nouakchott lamorgol ndi ma lawol kiifa fade Boumeydi ngol 5 kilométre golle kadi ɓoyatama golle mum ummane lawol kadi hakkude Bassikunu fade to wiyete Fasala 64 kilométre ɗum kadi ma golle mum umma joni ko fade kadi e 300 woni taƴanɗe ɗiɗi hakkude Nouakchott e Rosso ɗen taƴanɗe ɗiɗi ko 145 kilométre fof golle mum ɓoyata tigi ma golle mum ummane hano hannirtini e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni nden ka e kisal taskama tigi ne ngakki no fewi e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ene taska hen noon e oɗo saaha joni ngakkugol nden ka e kisal saabu e kala saaha ko wargoji kamtude no fewi ko ɗum tigi woni ko taska ko waɗata nder wuuro he ko ɓoyani ko noon ko wargo tigi waɗanongo nangue e hoore kellew e nder leegal tawategal to Dar Naïm joni kadi ko hono gon wargo waɗa tigi e nder ngal ɗon leegal ñande aljuma joya lewru février gonɗen ndu sanga juulal tusubar woni tigi sanga juulal juma sanga 13h to leegal bitegal Sare Tiw to Bouhdida sagata gorko goto tawa sagata gorgoto kañum tigi wara toon tawa kadi ko sagata hono marko kañum tigi yooɓi fittade makko tawa wardimo ko labɓe kewɗe fimo piyande fimo tigi labɓe kewɗe to sami tigi ƴiyam kewɗam woni e yuppawa jade e makko ko ɗon tigi oɗon sey jooɓi ɗo fittade makko wondude sehilaɓe mum tato kala ko ɗon ɓe porti laaci ɓe naati e soyde nde oto dañete noon gam kay wawde nawde oɗon piyaɗo labɓe tawa kadi ƴiƴam mum ene jokki wanjade nde oto dañete tawa ƴiƴam makko gasi ha laaɓi ko ɗon wasi fittade makko kanko baraɗo noon nde police ari ɗon tigi heptinima ko ɓuuri yawde e yaccade o wiyeteno tigi ko Ahmed Mohamed Saïd on jibina tigi hitande ujunnaji ɗiɗi e goho police o koko wannomo fichier woni tigi koko heptinnomo en andimo e nder commissariat ji ɓoyani police ɓoyen noon teɓima kadi sagataɓe ɗiɗo e nder ɓen ɗiɗo teɓaɓe e ɓen ɗiɗo teɓaɓe hen goto ene wiye El Hadrami Malek en wiyete El Hadrami Malek e nder ɓen ɗiɗo yooɓi pitte e nder ɗiɗo teɓaɓe hen goto noon kañum yooɓi fittadu makko to ɓoyani noon kamɓe tato kadi woɓɓe teɓa hen goto ne wiye Hadrami Malek tan wiye Hadrami Malek ko on tigi biyete Hadrami Malik ko on yooɓi fittadu makko tatoɓe wondunoɓe noon tatoɓe wondunoɓe kala e oɗo saaha joni teɓama hen goto ne wiye Ramdan Sadna goɗɗo ne wiye Malik Elibou tatoɓo o ne wiyete Cheikh Ali Abdou kamɓe kala e oɗo saaha joni eɓe tawe tigi e juuɗe dadiɓe kamɓe tatoɓe kala noon wondude e kanko baraɗo hollirama kamɓe kala koɓe fedde bandiji koɓe fedde wotere koye saaha kay ɓe gonno e feccude gueɗe ɗe ɓe gujjuno téléphone aji e saaha feccore he ko hen tigui luural ari hakkude mabɓe ha wonti haare ɓe jowi fittandu oɗon ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Mauritanie ballal jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati des affaires sociales de l'enfance et de la femme biteɗo Naha Minto Harouna wula Cheikh Sidia aljuma ɓennuɗo fecciri 50 millions haalisa ogoya e limore hinde nde ɗum noon fecca ko nder 40 pelle taw ko pelle rewɓe dariɓe kay haɓade ko fate wasam gollagu e wasde haɓade kay ko fate faware e nder leydi he ɗeɗon koppereje noon tawa kadi koye eɓɓore nde ɓe iniri e oɗo saaha joni ella nde ɓe inir joni e oɗo saaha joni ewliyata élargie koye miijo Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi koye gon miijo noon oɗon ngal ɗon jagogal wawi feccide ɗeɗon 50 millions e ɗeɗon pelle 40 tawateɗe nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ɗeɗon ngal ɗon ballal noon koye mbadi ñamade noon tawa so arte jobgol ngol ko ñamade nde alda e intérêt haydara woni kala mbuuɗu ndemleɗa ko mbuuɗu joɓata haydara ala ko fate mbuɗona mbuuɗu ɓe kolliri kadi ɗen keɓɗe ngal ɗon ballal foof e mbadi ñamade ma jomumen gollo kay fodde lebbi 4 nde puɗɗo tigui fuɗɗade wattude yobde nde ɗon ñamade tawa kadi ñamade nde ɓe mbawat tigui yobde ɗum koye nder laabi nogas koye dawe nogas woni tigui e nder versement ji nogas ko hen tigui ɓe mbawata yobde ɗeɗon koppereje ɗe ɓe ñamlat tawa kadi mbiɗen wondani haya intérêt goto ɗum tigui woni ko miijo ngo noon ko yidde hoorejo leydi ndi e ɗo saaha joni wallude ɗeɗon pelle taw ko pelle rewɓe haɓade wasam gollagu e fawre e nder leydi
hen ene tawtora cérémonie non Taleba Wulsidi Ahmed on ko ministre de l'emploi de la jeunesse et des sports wondude e biteɗo Mohamed Ahmedou Wul Ahmed on non ko secrétaire général au ministère des affaires sociales de l'enfance et de la femme ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou aseda hanki o ndara Nouadhibou joɗima noon jonde taw kadi ko jonde disnodiral e jonde kadi ko fati e ɓeto woni tigui wadde bilan ko fati kay e golle oɗon nokku biteɗo zone France mo Nouadhibou ko fuɗɗi gollade kay e nder duuɓi jeetati tuggi kay duuɓi jeetati ko zone France woodi e oɗo saaha joni ƴettude kay wadde bilan mum e ƴettude hollirde kadi eɓoje kesse ɗe ɓe jiiɗi gollade e oɗo saaha joni e gardugol e oɗo saaha joni hoorejo nokku o biteɗo Mohamed Ali Wul Sidi kañum woni président de la zone France mo Nouadhibou o yetti noon caggal nde o ƴetti konngol noon o yetti konngol bismade kay dendagal arnoɓe tawtorede nde ɗon jonde kala e nder leggal bitegal kansato o siftiniɓe noon holko woni golle e holko woni fandare zone France mo Nouadhibou e holko woni kadi eɓɓoje kesse e oɗo saaha joni ɗe o ƴetti e oɗo saaha gam yidde ƴellidde faggudu leydi ndi ƴellidde faggudu wuuro Nouadhibou ngo hano hannirtini ene tawtora noon nden jonde hono waali mo dahlita Nouadhibou biteɗo Yahya Wul Cheikh Mohamed Vala e conseiller hoorejo leydi ndi biteɗo El Hassana Wul Zeyne wondude e conseiller hoorejo jagorde biteɗo Mohamed Lamina Wul Hamidina e hoorejo conseil régional mo Nouadhibou wondude e secrétaire général zone France mo Nouadhibou biteɗo Bowba Mintou Khalis e hakim Mokata mo Nouadhibou e maire commune mo Nouadhibou e directeur uji entreprise aji kewɗi tawateɗi e nder lobbudu yurmede wondude kay e ɓeɗon yimɓe hewɓe taw ko wiyteɓe représentant société civile e wiyteɓe les acteurs économiques ɓeɗon kala mbawi tawtorede nde ɗon jonde ha joni ko nder leydi Mauritanie keddoɗen Amadou Tijani Thiam ko directeur général société ETR kalfinaɗo ko fati e pewnugol e toppirgol laabi e nder leydi Mauritanie aljuma hanki o noon sanga kikiɗe kay sanga 15 heures o ƴetti wellama kanko e sete timmude no fewi ɓe mbawi kay yaɓande to wuuro witego Atara ha e yoga guure kala tawtede e nder nde ɗon falle kala gam yidde kay ƴewde e oɗo saaha joni no laabi ɗi cifori nokkuji kay to laabi ɗi cifori laabi poɗɗi fewnitede e nokkuji to waɗi ceene to foti ittede ceenal kala e to gasɗe biteɗe nude pool to tawate kala ne mbawata sukkede laabi ɗi mbawa toppitede hano hannirtini e ƴewde kadi kala nokkuji to laabi kesi poti waɗede ko ɗum tigui woni sababu jillu ngu noon ko aljuma hanki kikiɗe ɓe puɗɗi ɗum e oɗo saaha joni ɓe tawi nder Atara e nder falde muɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen maître Ciré Clédor Ly ko avocat ngana dowɗo no fewi nder leydi Sénégal o holliri noon kanko e hoore makko wonte o tawti ndeɗo fedde taw ko fedde avocat ji hujjikintoɓe dariɓe oɗo saaha joni gam défendude oɗon biteɗo Ousmane Sonko gardiɗo kaɗo landa wiyeteka Pastef e ko takka kay ko tuma e oɗo saaha joni wonde kay ƴeeɓima walla tigi yiɗine memde alay saago waɗi violino oɗon suko debbo tawa kadi ko gollotoɗon e nder nokku goto taw ko nokku massage woni tigui to yimɓe kewi arde kala saaha ɓoosede on suko debbo noon hollirino tigui wonde Ousmane Sonko yiɗino tigui wondude e makko alaya saguela kanko maître Ciré Clédor Ly noon holliri tigui wonde addanimo tawtoyde nde ɗon feddata ko hujjikintoɓe Ousmane Sonko ko kanko e hoore makko caggal nde wonani haalaka kay o mani tigui ɗum ɗon ko takkere taw ko fenade tigui taw ko takk on noon ko takkaɗo ko fenade woɗere coyi ɗum tigui woni koɓe jiiɗi fawde e Ousmane Sonko ɗum noon kala neɗɗo kay daraniɗo jiɗɗo gonga daraniɗo kay ko fati e gurdam démocratie nder leydi hene foti darade wallude Ousmane Sonko wona konguɗam ko konguɗi oɗon maître Ciré Clédor Ly o holliri tigui ɗum addanimo tawtoyde nde ɗon fedde saabu kay e oɗo saaha joni holliri woni tigui yidde laamu ngu e oɗo saaha joni ko dendagal ɓeɗon lundiyankoɓe kala wadde kay bardeɓe haddeɓe kay yidde herƴinde gurdam mabɓe ko fati e dawrugol ko ɗum noon o holliri ko addanimo tawtoyde nde ɗon fedde gam yidde wawlude kay e défendude oɗon biteɗo Ousmane Sonko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewi wadde kala subaka sanga 10 heures so huccodirde ɓesgu leydi ndi haalan ɗumen kay ko fati e bilan woni tigui bulletin de santé ko fati e coronavirus to leydi Sénégal yarata e oɗo saaha joni o holliri tigui e nder waktuji no gasenayi sakkettaɗi ko ujunnaji ɗiɗi e temedere sappo e jeegomo neɗɗo kolkisa taw ko tumanoɓe ko fiɗaɓe corona sappo e jeenayyi o holliri noon e nder holkiso he tawama tigui ko temettete capanɗe jeegomo e jaati fiɗaɓe corona o e nder ɓen noon so ɓiyata banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere neɗɗo kala hen sappo e jeeɗiɗi piccal capantati ko fiɗaɓe e nder
bena temetere capande jeegomo e jeegomo fiɗaɓe hena temedɗiɗi e jeegomo ko hen temedɗiɗo e jeegomo ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o e mbedda anda tigui to ndaɓa temedere capande jeegomo heddiɓe noon kottinaɓe tigui jokkodirnoɓe e memodirnoɓe e wonduɓe e rafi o woni ko wiyete contact suivi ko yonnoɓe tigui suivi tawa tigui e jaati ko fiɗaɓe coronavirus o holliri kadi e nder ɓe cellanaɓe temedɗiɗi e nogas go kefti cellal mumen hano hannit ni testama tawama ko négatif fati galleji mumen capande jeegomo e go noon ene tampi sanne e ñalawma hande o ma ballite to banggue fofago tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann o holli kadi yimɓe jeeɗiɗo kawri radio tugge hanki faari ñalawma hande o rafi coronavirus o noon ko laati leydi ndi foni tigui tugge 2 mars hitande rawane faade oɗo saaha joni leydi Sénégal ene yaara capantati e go ujunere yimɓe jeeɗiɗo fiɗaɓe moroso coronavirus e nder ɓen noon hen nogas joyi ujunere ene fayi temedde tati e capanɗe jeetato e tato keptino cellal mumen hano hannit ni temedde jeeɗiɗo e capanɗe nayo e jeetato kawrino hen e ladial e ñalawma hande ko ujunnaje 4 e temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo e jeeyo woni tigui heddiɓe e juuɗe safroɓe ɓe mbiyatan yo Allah rokkuɓe jamma e ɓen yo Allah yurmo ɗumen yaafoɓe selluɓe ɓen yo Allah dandu ɗumen e oɗo mboroso coronavirus e dendagal rafiji beji kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Saint-Louis kene wona joni noon lebbi tati teskama tigui wuuro Saint-Louis e région mum kala ala ko wiyete gouverneur e oɗo saaha joni mbiyeteɗo Mame Latri Fall on ko coordinateur forum civil falde Saint-Louis o wi noon ɗum ɗon ko hunde hawnude no fewi holno région joɗoto fotini région Saint-Louis holno joɗoto fodde lebbi tati ala ko wiyete gouverneur eɓe namdi noon eɓe jiiɗi horgueɗe ndi Macky Sall haalanaɓe tigui holko saabi ɗum o holliri noon leydi Sénégal ene tawi hen 14 région kono e nder ɗin 14 région kala mo région kala ne jogui gouverneur mum hano hannirta ni so wona Saint-Louis joɗade lebbi tati ala gouverneur ɗum noon ko hunde hawnide no fewi eɓe jiiɗi yo hoorejo leydi ndi famminɓe holko saabi ɗum saabu o holliri ɓe kolliri tigui région joɗade ala gouverneur way tigui ko bateau walla mbiyana laana o jonde e ndiyam tawa laana ka ala awƴowo ɗum noon ko hunde hulɓinino no fewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno wima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena to leydi Mali jeeyana ha to Gao gouverneur région mo Gao biteɗo général de brigade Moussa Traoré o holliri tigui hanki e wonde e nder haalande makko wonde ko ƴetto kuule kese yidde ɓeydude ndenka e kisal e nder région makko saabu kayina teska e oɗo saaha joni wargoji e janguji e biftade yimɓe e braquage uji ene ɓeydi no fewi ne ƴelliti e nder région de Gao holliri noon à partir de ñalawma janggo 15 lewru février hitande ujunnaje 221 ko baɗo région Gao no ditorno ko wiyete état d'urgence tawa kadi ene yaade kuulala hirtolelo ngal ɗon fuɗɗoto ko 21 heures woni 9 heures jamma ha 5 heures subaka woni ha salatu e reɗɗo kadi ɗo e balɗe 15 ƴewde kay beele ɗum ɗon usto ha laaɓa e nder leydi he o holliri kadi ko waɗowo interdit woni koko haɗete dendagal werlaji dogoji e nder région kala hakkude guure kala werlamo ala matricule kala dogo joni nder ɗum ɗon koko waɗa interdit e oɗo saaha joni so wona noon taw ko werlaji ambulance uji woni nawoji ɓe cellani walla ko wayno werlaji dadiɓe mani mbiyen werlaji ɓeɗon kuninkoɓe ɓe walla dadiɓe witeɓe ministre ma joni catal jodniɓe Nations Unies e nder leydi Mali o holliri kadi ko wiyete kay fiyande fetel dendagal ko wiyete piyande fetel kala ɗeɓe kewi hutorade e saaha kewuji mabɓe ko wayno yangueji walla ko wayno indeɗi e oɗo saaha joni koye état d'urgence woni ko interdit kala nanaɗo ne felli fiyande kay walla ne waɗi ɗeɗo gueɗe kaɗaɗe koko fawte ko amre fawno ha forti koyɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ñande aljuma 12 colte hitande ujunnaje 221 sanga 23 heures woni 11 heures jamma sagataɓe jogitiɓe pelle ɗiɗi sagataɓe jogitiɓe ɓe cuwa andede tawa mbaɗino jiɗino wadde ñangu men e dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni force armé malienne tawateɓe e nder wuuro Massina e nder falde Ségou jangu ngu noon waɗi tigui koye nder yaltirde Massina taw ko lawol faade jafaraɓe dadiɓe koninkoɓe leydi ndi noon mbawi dartadeɓe no fewi kure e condi dukki hakkude mabɓe no fewi taw polgu noon fati to juuɗe dadiɓe ɓe hinde fama saabu ɓe mbawi riwtude ɓeɗon wat boniɓe kay pelle ceɓitiɗe wat boniɓe ha jatiri ɓawo ɓen noon jabani nokku to wiyete kuubi noon en tawi tigui hakkude e Massina e to wiyete jafaraɓe ɓe kolliri noon bilan provisoire tawa kadi ko dadiɓe fama kolliri oɗon bilan provisoire ɓe kolliri tigui accroissage o woni tigui garmi gara o waɗi mayɓe tata ɓe foof noon jeeya tigui koye ɓeɗon pelle ceɓitiɗe kamɓe dadiɓe hay neɗɗo goto ɓe mayraka hay goto kadi ɓe gañiraka ko bilan noon mo fama holiri ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to wiyete Kulikoro to Kulikoro noon aljuma 11 colte hitande ujunnaje 221 gonɗen du ko accident musto waɗi sanga 9h30 e dow route nationale woni lawol ɓe mbiyata route nationale numéro 6 hakkude Bamako e to wiyete
wiete kurusala e ndara ko camion goto mo hinde benna timdunoɗo channel kañum waɗi accident ko famdi kala yimɓe nayo mbasi hen pitali mumen accident beno noon waɗi tigui ko nder commune biteɗo Mande yimɓe nayo woɗɓe kadi mbarmi hen kamɓe je nayo mayɓe ɓe e barmuɓe kala nayo barmuɓe kala ɓe gonno tigui ko nder oɗon camion taw ko dimdunoɗo channel ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde o holliri tigui ñande jeenaya lewru février gonɗen ndu e nder décret makko wonde kay nder décret makko mo tongode 2021 00172 ko fati kay e lelgo calendrier jangde école aji e nder leydi he kala o holliri noon ko fati premier trimestre woni tigui hitande année scolaire ko fati jangde feccago dogue tati woni première deuxième et troisième trimestre premier trimestre o noon holliri tigui fuɗɗoto tigui fuɗɗiɗo ko ñande altine nogas joya lewru janvier hitande ujunnaji ɗi e nogas goo gasoyto ko talata 20 mars hit darto ndu hitande ujunnaji ɗi e nogas goo fetoji mabɓe noon woni gurte mabɓe ko alarba capantati e goo lewru mars darto ndu ha ñande aletta 4 avril 2021 ɓe ɓamtoya kurji mabɓe noon talata jeegom lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko fati e ɗiɗewel woni tigui deuxiéme trimestre on ko talata jeegom lewru avril ha alarba capantati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko fate gurte noon taw ko gurte jangguinoɓe jangoɓe kala deuxiéme trimestre fuɗɗoto ko alkamisa premier lewru juillet ha aletta 4 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ɓe ɓamtoya kuruji mabɓe noon ñande joyiya lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko fati e dernier troisiéme trimestre noon fuɗɗoto tigui ko altine joyiya lewru juillet ha talata capantati e goo lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo woni tigui vacance uji mabɓe mawɗi woni gurte mawɗe ɗe noon ko alarba 1er septembre ha aset sappo e jeegom octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo école aji mo wuuri noon udditede woni année scolaire 2021 2022 hitande fane ɗen ko altine sappo e jeetati octobre 2021 so tawi kayya jeno hoddiri ha so tawi noon koko fate établissement ji ɗiɓe mbiyata enseignement secondaire professionnel agropastoral ɗum noon premier période mabɓe fuɗɗoto ko fuɗɗino ko lundi 25 ha alkamisa joyiya lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo congé mabɓe woni gurte mabɓe puɗɗoto tigui premier période ko aljuma sappo e jeegom avril ha talata nogas avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ɓe ɓamtoya alarba nogas goo avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo so tawi noon ko deuxiéme période mabɓe fuɗɗoto ko alarba nogas goo lewru avril ha aljuma sappo e jeegom lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo fetoji mabɓe noon taw gurte mabɓe ɗum noon fuɗɗoto ko ñande aset sappo e jeeɗiɗi juillet ha alarba nogas goo juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo troisiéme période mabɓe ko alkamisa nogas ɗiɗi juillet 2021 ha aljuma nogas nayyi septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo gurte troisiéme période noon ko aset nogas joyi septembre ha aljuma nogas jeenayyi octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ha joni ko leydi Mali keddoɗen banda o ko hoorejo leydi ndi e mbaɗi transition oɗo saaha kala noon omona haɓɓi paɗe makko ha tiiɗi omo hulumbo e duule yaade kay jilluji makko e yogo e guure e leyɗele ha tengti noon e leyɗele takkiɗe leydi Mali ñalawma hanki o noon kanko bando asata hanki o sappo e tati lewru février o jaɓɓama tigui to leydi Burkina Faso lawde leydi Burkina Faso o joddima e sehil makko nanɗo makko roko marka Christian Kaboré hoorejo leydi Burkina Faso ɓe jewtidi ko juuti noon yewtere mabɓe foof noon koko fate sécurité woni nden ka ekkisal ko fati kay e gurdam nde ɗon e darde nde ɗo fedde witende G5 Sahel nde ɓe ndendi siftinde ɗon noon fedde G5 Sahel ɓoyata jooɗo batu muɗum ñande altine janggo e talata ɓawo janggo taw kadi koto lamorgo leydi Tchad ko toon tigui ɓe mbaɗata nde ɗon jonde witende G5 Sahel ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen wimata leydi Mali koto Nigéria paɗen aseta hanki o fodde capanɗe nayo sagata wonnoɓe seppoji men namdade noon yo justice waɗe e wargoji kay waɗanoɓe saaha kay seppoji bannoɗi taw ko mouvement biyeteɗo sar waɗno ha fodde yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men e nder ɓen waɗnoɓe seppoji ñalawma hanki noon ko famde kala capanɗe nayo goɗɓe teɓama e oɗo saaha joni e tawe dadiɓe koto Guinée Conakry paɗen leydi Guinée Conakry ne wonde caɗele dawrugol e kala saaha ko lundiyankoɓe nangate ndumɓe yoga e mabɓe mbasa pittali men e nder kasoji e ƴeɓru ɓamtugol kadi ƴellitgol e oɗo saaha joni mboroso coronavirus e kala saaha yimɓe hewɓe ne mbasa hen pittali men joni kadi ko rafi biteɗo Ebola jillinoɗo leydi ndi e oɗo saaha joni ko on rafi tigui fuɗɗi feñde saabu e oɗo saaha joni ko famde kala yimɓe ɗiɗo puɗɗima yitede wonduɓe oɗo rafi biteɗo fièvre Ebola ɗum noon ko fayre mawde wonande leydi Guinée e dendagal leyɗele taari ɗum kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi
cadda paden aseta hanki o watti asiteji ɗiɗi ko lundiyankoɓe e jippo e boli e nder yoga e guure mawde tawateɗe nder leydi he hollirde metti men kadi hollirde jaadani ko fati kay e oɗon biteɗo Idrissa Déby Itno hoorejo leydi ndi ko yiiɗi kay hettingemɓe mum holliri ko ƴamtoyowo 6e mandat mum woni mandat batto jeegoɓi walla e ardade leydi ndi ɓe kollidi noon ɓe jaadani hen ha joni ko leydi cadda keddoɗen Saleka Kebzako noon ko lundiyanke ngana o holliri tigui wonde o yalti ha laaɓi e haɓɓere kay ɓe kaɓɓodirno kamɓe lundiyankoɓe saabu o holliri kanko ko jaaho banggue makko tawa kadi ko gembiɗo gam yidde gemɓanade ardade leydi ndi e sumgoji hooreji leydi tijjari ñande 1 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho koto Centrafrique paden ñande 1 lewru colte gonɗe ndu hoorejo leydi ndi biteɗo to e dara o siifi tigui décret woni tigui décret présidentiel on décret noon ko yidde hollirde kay wonde leydi ndi yahata sumgoji mumen dawala ɗiɗiɓal ko ñande 1 lewru mars dartono ndu ko ɗen tigui ɓe jahata dawal mabɓe ɗiɗiɓal woni 2e tour ko ñande hen kadi sumgoji mbattete hen e nder yoga e nokkuji tawa kadi ko bannoɗe sumgoji tawa sumgoji mumen ne waɗa adile ɗin kala ma ɓamtama watto hano hannirtini o holliriɓe kolliri noon leydi ndi leydi Centrafrique ene jogui 150 circonscription woni nokkude foti wotede e nder ɗin noon hen 1jeetati ko ñande 1 lewru mars jaltuji hen tigui dartodi ko ñande hen ɓe jaltata yaade sumgoji mabɓe hano hannirtini kabaruji men jolam jaɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗena ko aseta hanki o wonno ñawore taw ko ñawore ɗiɗi ɓere nder suudu sarɗiyeji ɗi ni woni wiyeteɓe suudu Sénat yidde wadde destitution waɗe destitué oɗon biteɗo Donald Trump hoorejo gonnoɗo hoorejo leydi ndi Allah dandimo noon laabi ɗiɗɗi kala ɓe donki waddemo destitué saabu kay ɓe oɗo saaha joni 57 sénateur goti ko yo yandine haala yo waɗe destitué kono 54 sénateur jaɓani goti tigui ko noon mbi ko tigui ko loppeta jaadani hen on paami tigui ɓe donki hebde ko wiyete détiére kanko Donald Trump noon o heɓa waɗedemo destitué kay la budde fodde détiére ko majorité absolue kene wiye détiére e sénateur uji ma mbawan ma gotanno eyyi ko nden tigui o wawanno waɗede destitué oɗo saaha joni ɗum laataki nde kabaru o yalti noon wonde tigui kanko Donald Trump o waɗi tigui waɗama tigui acquitté woni Allah dandimo e ɗum ko ɗon o waɗi haalande makko noon ko hollirde tigui wonde omo jokki e kala saaha ma o jokku darde makko kay wadde dawrugol e wawde kadi défendude miijo makko ko wiyata tigui rende mawnugol dowlaji tentuɗi Amérique woni j'ai continué à défendre la grandeur des États-Unis d'Amérique ko ngudi kanko Donald Trump ha joni kabaruji men jolam jaɓeri jen kerol hakkude leydi Iran e Afghanistan poste frontière ɓurɗo mawnu tawateɗo e kerol hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi ñalawma hande o ko fettande mawde fettitona so taw noon andede holko saabi ndeɗon fettande fetti koto kerol ko famdi kala fodde 3 citerne e camion ngaji deggodirnoɗe yiɗnoɗe kay nadde nder leyɗele he ɗen kala mbawi fettude cumi hen cumu musgu no fewi hollirama kadi fodde 50 neɗɗo wasi hen fittande mum suwa tawa noon andede holko saabi ndeɗon fettande koto leydi turque paɗena oɗo saaha kala leydi turque ne wonno tigui e climat bello no fewi saabu ko ɓoyani ko tan eɓe jahano yontere mayne nde tan eɓe jeehino ha ko wiyete 17 degré 17 degré ko température bello no fewi kono ñalawma hande o yoga e nokkuji ha tengtitore wole ndi ɓe piñi tigui glace kewɗo no fewi woni neige ha tengti noon e nder lamorgo Istanbul ko neige kewɗo sami toon ñalawma hande o to leydi Italie noon paɗena Mario Draghi wonno kañum te waɗi prêté ko on suɓa e oɗo saaha joni waɗa hoore jagode leydi ndi o waɗi prêté serment woni tigui o wondi ma o ardo kay ko halfina ko hano hannirtini koto leydi Inde paɗen to leydi Inde noon ko usine pewno pétaruji taw pétaruji noon woni tigui pettoje ɗe sukaɓe kewi hutorade kala saaha walla pijurloji kewi hutorade kala saaha ko on usine pewnoɗen pettoje noon kañuma fetti fettande mawde no fewi nden noon waɗi tigui koto rewo leydi ndi ko famdi kala 19 neɗɗo wasi hen pittande mum yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen barmande musto no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tongat noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogoɗo jogo on